assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alluwal ma nanɗon alluwal 13 wonande an korɗo 12 o aɗa jofoya 13 jamma ma nanɗon njuwa darɗe ma ɗiɗi calmina kala hen darnde fatiha lawol gotol qul huwallahu ahad laabi 5 an korɗo 12 o aɗa jogori horode 13 jamma ma nanɗon jul darɗe ma ɗiɗi darnde adinde fatiha lawol gotol mbatta qul huwallahu ahad ɗimmere nde kadi mbaɗa fatiha lawol gotol qul huwallahu ahad laabi 5 a gayni a timmini ɗum noon ko wonande korɗo balɗe 12 omo jofoya 13 jamma o nanɗon alluwal ma nanɗon ko mbatta ko nanɗon darɗe ma ɗiɗi mbatta calmina kala hen darnde jangata hen ko fatiha lawol gotol qul huwallahu ahad laabi 5 ni foti ko moƴƴere woni hen noon sa waɗi keɓade ko naafile wona farilla kadi ko naafile wona farilla ƴetta kadi mbatta kadi e moftirguel ma ko musidɗo mon kiɗo mon soɓi Allah Yaya Ali Kow Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam.